bandiraɓe fuutankoɓe sew kettoɗe ala ɓe kadi tinte so kimamo huɓɓi gaɓle poɓɓi yeeso e caggal nangutiri gore dabɓe ɓe jiida ciirol sati mamaɓe condi hirkeji ma ɓittu beccendimago ɓitta banuɓe debbo hu ñande muɗum jambaro jogotoko paɗe ballu e sabaru laaɓi tardiankoɓe nangodiral daaɗe tondi nandi hirke ful kañi o yuwa gorko nannanal ngal ñoota denduɓe balaɓe muɗum ngal yaɓana jajali hagam abay muɗum Ali Boulou Sow ko kelle Ali beeli kono mbeɓani wuddere kurale yeeke mbagu nonno kono jiiɗa assalamu aleykum senje so kofoji dilli funnangue wuuro goɗɗe kadi ma dillu hirnangue wuuro joke jala yo jala jaggandimagu mo dañma wasani sagato wuuro mano bunda gurel olel bonna batu bonna pucci so ladde sumi sagata jala dado ɓe guura e dadugal haaɓe ƴakka ɓiɓɓe leɗɗe ɓe mbiya ko goro beeñi koye wuuri tan kedde warani
ya robe yeso be rutade ala be koji dali kabaru jongen batti borade na kabe woné mabbe na ngañe wadde ko subhanahu ronata sambo mayram laami mo bijew biran suuti woni fay go jowul bu mayram laami bose kunyak sagaraaji lamini jagi joldi bawde buubaaji laami laboy ha horam yo ñene wonde bil basi ne konko bubu musa nangu ndire samba gela jeegi ñene mudum purel waka dale samba amadu pelal jom ciotandi galopade koro mbañi gilen on natiri ndimangu ya taltali bodeji ndimangu nabi tuppu ceddo nabi kure cionde nawne ko jenge ko ñene mudum o joli ko ñene heno laami ko ñene heno heddi bukar sadu mawdu nyaajode kala mona nyaaje yiri ko bukar ko nyalawmo bilbasi heddi jagi kullal on woni ceddo mo ciusiri mudum bure jengol sipirele mi hirsiri nyiidi ko nyalawmo bilbasi dew kullal noti momo ko nyalawmo bilbasi sawa kullal kadi noti mo ayi futan koobe ndimangu munen be ngare kullal alamari be mbi an bimbe mabbe parwi o wi alaabe parwaade be barto ko condi be tuusa mayde ko non bibe garme be badata ñene almami abdul ummi fouta fay kajor ene nangundire damel hamadi ngone ñene mudum kadi ceddaagu yiti don hoore mun fouta kagal yiti don hoore mun sire dara dembo boy cioy dara ndumbe biran samba tenten ganne kedje jobu tafere ko ñalawmo bil bu ngoy heddi sire demboru gawo samba silay ali ndatto ilman bawuro samba mawndu rella ko jeri bungowi heddi sire hamadi sawa ku nguran daado penandimo yamar ko nyalawmo jeri bungowi heddi sire mana bubu yettum biram samba fere allah metaniel bana musa mo sangi jeri nyarwaago walo ko nyalawmo jeri bungowi heddi gelaaji sukki biine ali hamad tugaane sule hamadi paati do juuden dancani ko nyalawmo bungowi heddi beno fof kone cundi wonanno cerndo wo hakkunde yimbe de be ndari no e kerul dimangu be kadi yo jasire lumbu daha bibbe futan kobe beno fof ko dar ho nobe juudeji meden so tawi rugg yankobe naati e nokkuji he njidi daade yimbe ne battu ya dumen jiyaabe be ngona falotobe bonnoji ko wayno baydi sawo takal en on wiite njuru gugu binna ngari ndaneere jiggoje jolof ko wayno samba mayra molo borogo benu ganna samba yoda yasin en ben kono chondi sernata won hakkunde yimbe do nde dum bendi nde farbo salli wi ko konoji mumtude yaware futa njoli futan kobe be mbi adibe be de be gadi min tan ko jibinede kono be buraani min fayida ko be kawrunobe mbadi ben kanyum nen ko kawruno mbadi hay goto ataaki futan koobe wonde njaati gagal e walo fendo hay goto ataaki futan koobe e wonde njaati gebe e afrique mum ne dannugal wadi mbadon ko be mbadi lutti don mbadon ko be mbadaani jamalla hire modon futan koobe jamalla hire modon senjina mawdo galle minen de min jetti alla nde alla wurni min hamin naati do min naati do kadi min jetti e o nokku o nokku jeyado e nokkuji di farba salli arno tawi koy pul wudi tawi do mana futan koobe be jortuno hanki ngari do mbadi do fayida mawdo tafi do futan kagal ngawi dum kono ko be ngawno ko kala e mabbe duttido hande so lelima daanima gurdo hen ko hande nana wi alhamdulillah minen de ko futan kagal go min ngadduno do e der senje ndey allah jabini min duwa wo no mi daani goto mawdo galle farba salli hande ko do galle mudum woni minen de ne min tawimo do nde min gandi koy futan ko be wurti minen de min no min taymo do nde min gandi ndeke nelal ngal jinnaado o nelno mo ngabo timmini dum
kono non neddo de wawa tabitinde mojjere mudum don da hawrani mojjubi honoma onon de ko mojjubi yo Allah jurnu ko mon ko ay gila min ngari kala neddo gonnodo do yettima min kala mana goto fof acci ko haaju mudum hammi mudum minene min gandi min gala on daraja min gala ngul mawgu min gala ngul kongole fuuta ala onon non dar don ko hanki dar don non ko koddi gale mon e makko ngal be joni kanko e jom suudu makko mi wi kambe dido kanko o yaltata galle o yejjita fodde ciagal makko rutono dum nde wonno mo andi ko hore makko wubi ciagal ko digi mana bokar djubbo e salli jidi moy baba digi jibin habi gawlo salli woni baba dum fof ne wawno wonde don kono non jom galle ma de sa fasbi mo dum a yidata hay hunde ken e jallum habi gawlo de jabaani mawdo galla meno jale yo Allah jullu dum yaabu dum ko wona dum ko Allah rokki en fartange nate do tawden do mawbe sayngo tawden do mawbe futan koobe farba sallini heewi haalde non o wi kala hinde ne nanda e der fuuta sa naati e tariik mun cika ko kanyum en golli ko yodata e fuuta ko fof a de wonno non awdube jabaani woppude hay hinde wotere teela kadi hay hinde wotere ni jabaani woppude wasde wadande hoore mun mantode ay wona so awlube ngari e pullo be biyatama ko tan ilo yaludu tan samba ilo nyaabina dimo demdo nyalaade be biye pullo fo yalde koy doga doga ko dimo demdo nyalaade pullo mo bulli biradam fayalu nebam pullo mo yanata ma baawo kiraade be biye mo ala wiingi wiingota ko mo ala haange yarata kaadam mo ala bujiri eggata saka tillo be biye on pullo non ko eggatillo tan eggatillo be biye mo abay talaado pullo mo guddi Allah rewani nangu diray suwalbe be biya budde jura songo jogobe njarlay gallaadi ngorko e gallaadi pari yo cha Allah jey mayo kono ko ciubballu jey lana be biya sattu yumbudu kono satta yo laade sambo soldu neda gada mayo woto tikku laade njofo Allah jey mayo kono ko ciubballu jey lana be ngaray ciado benu ganna be biya benu gannam yo saw kumbo benu de daade de kam e be ngowi nande dum e galle farbo e mi beñu gannam yo mo ciuso jawnaani jambaaro nyakkinaani mo ne bado wofata be mi kalle kima matu hubbi ko an daroto njogoda fetel dimango e newre ni lindi natira jorido njaltira basiwu ndidda temedere wolde sappo katanaani mo eden gandi den piande mawbe sebe tintirama dum farba salli hali dum mo feewi so tawi mana dangare bara be biya ko Allah tagi bara bara tagi jamdi tuddo tuso banna Ibrahima ay be biya tan Ali Ibrahim saw jigan seifu lami an on wiite mabu helilana yoli gawjo wagula hotani be mbi so hakillaaji makko Musi o wulnanno campagne mo nasay hakillaaji makko o mo yimto hoore mun o wi jime kam ciongan min woni baylo tafowo kaajowo karlowo nangudo jandi watti falla tafi mesalal suudi jar fuuta non won ko woni e nder fuuta ala fof do dum woni e aduna he fuuta jiyata jongi dagal farba salli wi non neddo so ferini neddo wiyama jongi dido tan mo ferani o koko nyaawde fitandu mun kala ko dañi itta hen gedal makko kanko kala ko dañi heewirta jomun dum ko ma wodana jongi dagal wada adaji men ko dum woni enen recess meden en gala or to fuuta to en gala ton jama ko neden hay goto meeda nadde e nder fuuta wi neddo yiyama heydi ha mayi te leɗele jogiɓe oruje jamaɓe ɗumen yiye ton on risesse noon kamɓe fuutankoɓe goni mbaɗi ɗum ɗon
tafi dum don kadi tabiti ko adi non alay sago mana kalen wonbe farba salli yontida do hande Allah rokki en fartange odo jamma hande en tawi ebe do eden nyaagonobe non yo Allah junnu balle mabbe mojina batan mabbe yo buso boy ko wayno ba men dembe sam polilen eden gandi o jiya koy sebbe farnorde e der seyngo neddo fof gummido gawlo genar gure teme der e gure joyde fof ande a wawa nade asko sebbe tawa yettaki o mawo ta anum lambadu fare tel fare dundu fare no tan fara gorel tel jaaje gorel bandel gorel barko gorel demba jaaje ali demba jaaje adama demba jaaje aljum demba jaaje aljum demba jaaje jibini bubu aljum jibini hamadi bubu jibini kumbo hamadi jibini polel kumbo jibini sam polel yuse garmi baban demba sam polel garmi ngina ko hedan tiagal kendo sa koy badde ma dal ko wanno ko ne jante adama demba jaaje gorel jibini samba adama e rasin adama e kanyina adama e takko adama ama rasin musa rasin bokar rasin fodi e rasin kode ko bi asar mari mamoudou seydi djigi wali seydi gorel amar razine musa razine bokar bibi ummu maymoud ummu samba adama demba djadi gorel kusangaali chalam bombo rosso wote djidou samba adama djibini amadou samba samba adama djibini maymoun samba djibini mana bolou samba bibi samba adama demba djadi gorel amadou samba baban debbe waranga bou maham daoud sokum yalla samba djumaani maymoun samba djibini pende maymoun yuman amadou bayle demba chenule malik bayle mana asare abnata kou pende amadou bayle wiite garme baban hawa mbagnu eden gandi o mawdo cheddo jangi ni sebbe genar nyaadi eden gandi o mawdo cheddo ena taga kala chukagu cheddagu tuyede honko woni cheddagu e fanno rade gudi ceddaw tan selmu lambalo tan heri lambalo tan rebis lambalo tan salli ndene bigi ndene yero ndene tan sawa salli bukari sawa salli ndanyam sawa salli sam bukare bolo bukari yero ndanyam jibini galo yero kadjar yero jeri yero kadjar jibini yero kadjar e julde kadjata yero kadjar jibini sile yero musa yero sile yero on jibini wite kadi gar musa yero kadjar dal yero ndanyam sawo sel yero ndene parti dembo mol jon tan yero kadjar e julde kadjar sile yero musa yero kadjar yero bedo fo mbite garme baban amadou bayal woni amadou pende maymunu samba adama dembo jaaju gurel kusang ali chala bombo rosu odejo dugu wite garme kadi bamma eden tawi ɗo e nder señde ceddo genar ceddo jom lesli ceddo kala ɗo yo kalɗa e ceddagu a haala ɗum kono noon kanko fo wonde tiɗɗo e jibinande mana jikku makko nguni nooti jibinande makko nde hondi on farba salli wiyatanmo afo alasan hamme holi on farba salli wi ko tanum beñu kanna farba salli wi ko tanum mamad silay saw jowli silay mali maldi kumba farba salli wi ko tan samba mayram molo borogo jaje holla birde felle nango kure chondi kono non manana didornobe bi ko tanum yaro ndanyam galo mana yaro ndanyam amar kumbu yume pende chokke rella dogado ganki olel yaro tonde ali wasa jijam jibini abdul yaro e saw yaro dewa yaro dewa yaro jibini sawa demba e dawde demba manana didorno e umar demba sawa demba jibini hamme samba demba jibini afu alsan hamme kono galle beñu ganna nani dum sali ko ta num ceddo mo teme tato ngabbo ta ko teme dere wotere hatta nani so be ngabbi mo be batta nyaagunde simbe ngari ndakar tay kanta hufru ndarme jamde poyna mbañu ngari erdi purdi nyaafini kojole koyli mo bornaki so wona dirmade pontade hakke wor koli dimadi sebbe so jehi meñu ganna ala hen ene wayno beydi ngala gaynako dimadi sebbe so jehi meñu ganna ala hen
ena wayno tuuba ba tebe dere dinar bu duhol ala e mun dimaadi sebbe so jeyi benu ganna ala hen ena wayno galle kebbinaado rebbe worbe ngala e mun ni benu ganna yo jeddi badino maani sidde ganyangi maani jere maani walo jambaaro laabi allah sara e gasam biri ndew jeddi be gasam biri be ndiro tiri o yomni be kaaje wala no danyam mabbe gorko o jeddi be kaaje wala be ndiro tiri o yomni be jammi kabalo bitte mabbe gorko o jeddi be jammi kabalo be ndiro tiri o yomni be wendu mutar bitte mabbe gorko o jeddi be wendu mutar be ndiro tiri o yomni be prom digge jabbe suli jay o bitte mabbe gorko o jeddi be prom digge be ndiro o yomni be tufna werma o himbe keedi rawo heti worgo o bitte mabbe gorko be keeti worgo kadi o heedi rawo bitte mabbe gorko nyene mudum elay maani felli mo sunno rutaki ma sambulu felli benu ganno mo sunno rutaki hardande wudu sunar kay felli benu ganno o falti koyngal hebro jali o wi woto ndeye goto rutime mon dogon maton ganda ko min moni baban tende mum e jawle jaraf dukure amude ali amadou jibini aliou amadou woni aliou fadi mata chobal ali hamme sukki pini ali hamad tugane sulay hamadi parte do juude ndancani jibini hamadi aliou samba aliou gaysiri aliou kumba aliou panda aliou gaysiri aliou jibini hamadi gaysiri samba gaysiri rahi gaysiri njay gaysiri jibini kardjar njay yuman hamme samba demba wite kadi garme baman garme ngenar mo hedaani tiagal heddo sa koy wadde non kono ma dal ko warno ko di jante hande alla ne rokki en fartange bi goto e jalal sebbe holiwan bi fawru julde faati bayda haa chambe biro o galo paade koro mbaje gillen bi fawru faano fawru wuro jargaaji ndirana njabbo nange ne wada non hewno ko fawru faandaade wuro jargaaji ndirana petelaaji munen kanko woni faye jolde douse tello batu taro dum nijo rokka dimaadi ferlo rokka baraadi jomdimaange mama ilo do kadi ko katumil wujudi jomdimaange selli bugal mawdo wiite ko juude bawdo jomdimaange umar jubbol ne wiite ko yidande jomdimaange bokar jubbol wiite lulungal cholli baawa yarda yarmo niwo jomdimaange samba gata ne wiye gagnu ala ko nyiki jomdimaange bokar gata wiite ko ramadan on woni fawru julde faati be daw chambe birobo gal paade koru mbanyi gilen fawru amadou hammad mojjo paate salamata samba ali mola hammed takko maran tase fawru amadou famma demba hamadi wali njabu sawa dewa ali bras kuli kanne len bran mamadou fawru do e wondu de jewu mudum o hakune makko e jewu makko non ko amadou hammad e haba hammad fay galle silemani mayra mojjo paata salmar samba ali molo yuma naama cillande balejo kumbu jobil amma cillande wiite garme jibini ramata jewni galle mamour fawru julde faati bayda chambe biro galo faati koru mbaji gilen amadou hammad jibini fawru julde faati baydi haw chambe biro galo faati koru mbaji gilen kadi wiite garme bobal mamour fawru kono non so tawi min gummi mo hor kojere gelleje biro min ngari do min tawi do be alay sago ko min poti halde makko min kalade makko kanko ramata o minen hoddibe be e demgalam mbede jarno no mabbe sabu ana woppani galle bamma o teeli so allah kala do gorko darato no ada dari der darnde lang neddo fof dari dum don ena andi jungo mane tiide galle bamma o e min nyaagi non yo allah nawru dum yeso nabba jeeri wiye jaasa tello yime ngayna walo buddere kural yeke mbangu nandu ko ne jiida futa e futan kagal andi so tawi futan koobe kalaama enen kam yimbe jolbe laamu gila hangi taw hande araani tiidaabe laamu munen sabu nden yimbe be mbiyanno ko gede godo tumbo e tiyabu gede dagli don ko lamtoro tiyabu ko mandag naabe ngoni don godo ko fulbe ngoni don sabu ko godo yumu haani sara tengel pullo jom jappere bawdi alamay on be mbiyata fella fido felle mosa janjalde hoori pucci garme jaysata koy hoore baami gilay din wattude non ko be mbiyatno civilisation ko nena e nder reedu fuuta sabu mbajiri fuuta nde ummi mandeng
omo arde lañu ujunnaaje tete lañu temet tete lañu chapon tete lañu nay o dagli do hor ko jere gellede birom do nokku mo adino jippaadi o wiite ko birom digi ha hande do gonden do kala evenement mawlo bado way der gellede birom ko don wadate o wadi gouvernement makko kanko e sembe kuliyaade galle beñu ganno o woni wurankobe wuro koli kala ko are der galle koli ko kambe ngoni nyaawobe satigi ne jogino serembe mun ummoto noobe rewo kanyum en nyawndata deeni yankobe so ngari jippoto ko galle bijew ayi ko dum saabi ni benen jogi yimbe munen heewbe nginiri dum en ko safalbe ko wayno Hamoudine Boubacar en ko wayno Modi Boubacar en ko wayno Boubacar Gelaji malaado puppaade birum dundu bamun beñu ganno o wiyandu woturu nenado gelleje birum do wiite ko buube ko don be gubbanno nyawndolde mabbe hande do kaldeten do wiyandu ndu woni ko hakkune ngese farba salli ba wadi o rokki fecci rokki miskineebe labbo yaabe be koli yaabe be fof ndaagli nomo don wurankobe wuro koli geographie be duubi kewdi haande cheerno Suleiman Razine Balen ngari gure de mana chari wodi yaadube mana e didorno cheerno Suleiman Bal ndaagli do fumi haara jalawal do njehi bokki RM njetti sintu garbo kuliyaabe sintu garbo gangi sintu garbo gurel daw ha ngijulen en juude gijile yana almaami abdul namdi holi mabbe jaltowo bara jaagal yaha faliyo safalbe nena juude gijili sebe kuliyaabe bami firilaaji jehi nangundira kimaamu hubbi be ndagli don be badi wuro gure daande maayo kewde koy won saha njalti kala nde safalbe natiri rewo njidi manana dagde yimbe ko sebbe be ngumoto gila nden jongi dagal hakkunde ceddago e galle farbene wodi na tabiti gila nden futan kagal hakkunde mune ngawlaago na tabiti ala fuf gawlo mana gumantodo bibbe futankobe bibbe futankobe coyno dum de wonno haalobe ne biya aadi bil aadi salade aadi buri firtude aadi saabi dum non ko aadi ni ngaadundirno den enen fulbe jomiraado gila to be biyata diine harmeji jeenidi gilebe biya budal nangi budal feeri yurmende yo jam nyallu haado ciisiide ma kaadi be biya jawde besgune sare ladde yo yitere ma ren gila den be ngaadundire jomiraado be pirtata aadi ndin aadi de kala do njaadon odon njaade mudum en jetti Allah non en njaarnima mawbe be ben ngadorto den koro non en jetti Allah en njaarnima cukaagu en bi mawbe be yo duso go boy sukaabe be kadi yo Allah rokkudo ko rokki mawbe ko ngondon koy janginde min minen de min jida ko tawdon galle bam mon ko goppon dum e min jidi tiidon e koy modon en njarni ma calmini nene meden njaatigi mamma salli gogo meden hawa peddu dum do fof haalobe pularni biya mo yettani Allah yettata sababu mawbe be non wonko Allah rokkibe enen cubaagu ngu mana wona sugo fof wawi hebde dum farba salli en de addi do o ko an resndi ha ye nyalawma he dum do hande so sa wadi do Allah ne wela kono non tinnare modon en tawa e min nyaagono on juddu balle buñu do batten abi digi e ba men Musa yo Allah yurmo mo yafomo
kango e dendangal maabe julbe o do do fof kango woni sababu maabe awada nan daniela yala pendo jari gi janna o fawa mana ba musa yo alla junu e jewo acha njayi hangi o wadi ko hirande hirande de ganduda so tawi neddo kalgeli godo soda ko en bawi daru yaade mana e cogu ngari o addi dum ha galle omo wawno ni wiide yomin ngarmin taw mo galle do o wadana min hirande fof o worani de wonno ni ko hunde fonde wonde kono non o rondi hirande o addi ha galle o haali ko woni hakkunde makko e mamma salli e mana jewu muno no kewbe wiide tan kanko e jewo jahariya mo dembe sam polelo pule so konon jun jarmu asanjay jewali njay beltini ma Allah be beltina mama no febi kala ko re wiye teddungal a wadi wondude kardiat njay huray lay on beltanama fanta cham e fanta cham ramatullah njay kam na e ramatullah njay yo Allah junu gogo min ha pendo yi famni hen asajja Ramatullahi Njay Fawien 50 euro Njarni Maimouna Mbaye Ramat Mohamed Chilade Tadou Souleymane Mayram E Hawa Djobel E Habib Mbaye E Kardiat Chali Fadi Gueye Korgel Ba E Acha Njay E Wule So E Oumou Diallo Garme Ngenar mo hedani tiagalo mawdo Ngenar o hawa mo amadou pend maymoudou samba adam dembe jaji gori ko sangali salam bumbu reso de dug daro gal sen buray lay mawdou buray lay kadi ko nan jewa adam buray lay jewa adam mamadou fula buray lay nyang jewa adam buray lay buray lay nyang jewa adam fula adam mohammed jewa adam mohammed min jarnama o yettama jibi debbo faati kuna jenbel nomo jenbel nomo ko e rugi kuna e maymuna gey mamad nyo mama cham ama cham Ablaye Sall Soringo
Ismaila Keita Hassan Ba Bab Sisi Jibno Moho Mama Cham Alayatud Jambaru Fungalayatud Hurailai Adam Hamadi Gong How Cham Jew Alsan Fanta Hurai lay Adam Muhammad badi 50 euro hirande galle far Allah junu Hawa chami Alsan Fanta Yarni mama dari on njurama on jarnama Allah yob mojjem Ganyo hawa pendo na nakele chagare Ganyo hawa pendo
woyo lawa kago ko yodata e foto go fof Allah ne jola ngimaangu ne tawa kala nyeño wala gawlo paddudo rimbi munen jabi no mbino mi nani ni ala fof yinde wonde e der fulbe tawi ngala ko mantode nde wonno ni kinde men do ala fof ko saabi dum so wona hay hunde en jabaano jiggoyaade fof tawate koy meden andi nokku goto nena hakkunde polel jawbe e gelleje birom wiite ko ngari bori innira ko mawdo goto gallunke ko kanko wonanno don so tawi den ruggoji gummima jorof e gummima mandeng ngari ko don kawranno kanko kala ko ari ko adi ene yeye ko kanko nyedata heno yara ha anda dum do ala badanal nde fuddo manana didorno nanede marché o on woni ngari bori o filama dummel lefol maccube on somo yaka wolde o wonara ko yimde hore makko o wi ko min woni balamina fode tela tinno barma jando wara lamdo lamina lam tiagal mako danci goddo ne wiye ali kudi on ne filama dummel ko gallunke gorko biirteedo belli alpha racine on woni mobe biyata jum ko yuppu laace nyalawma borde jom siba e nyalawma jangirde nguru makko e nyalawma tamba kara koyel gido yummay allah sara dine o yaade belli alpha racine ena nanganno kubal ben dine chalo o fi hen goto hello mayi o arti mana belli fili mo dummel on jibiri modi dummel woni bamun sidi modi hande ko cerno mawdo woni mo biyammi nyumoto de lesdande mun nani dow ayi nyene walde cheikh oumar kodda adama edman sire demba samba ali mutar samba demba aljuma mobe biyata wogo wogo ndu wogo wuro wotto jom sar tello jang riwa ko do wuro salli fana jumur allah sara ko do mo ndamdi hottinta samba hewani leso hewi ladde wolde makko hakkunde makko e maasi nankobbe goto de wiye baafi ba dembele o wi cerno alsan nata nam kalwa yewa nakam hakkunde me biyeteedo salaman jambur ko mine mun poti jirjam kono ko ciusdo ko maasi nanke ko gallum kono am mi ƴeewa janngo holno hakkunde amen wayata on wiima woto naat son mbaddi ko kanko gañoto o wi wattu on naati wi ala ko jimmi so wona mi rokkuma alluwel gotel son kuccundiri sa yaltini alluwel ngel on saha ma folmo ñande muɗum on rutti o nangodiri e biyeteɗo jarga o wiima holto paaɗa on wi jimmi ko habde maɗa o wi ala ko fotani so fondama ko ɓurti ko tikkat on wiima ala de kono noon mi haalanma baafi ba dembele jam belortake goto ko ma ɗiɗo jaɓade jam dañe enon tan so sa an tan sa jaɓi jamo min mi jaɓani ɗum mbawa yaade ɓe nangodiri ñande muɗum ngo kamɓe guttiti nde ɗon wolde kono ayi Abdoul Bocar Ali dundu segere pere malado nde ari yimbe ɓene gandi o waɗino ko wiyete fédération ngenar boosaya omo arde boosayankoɓe omo arde law kono noon omo arde ngenar fof ari omo ardi e farba walande sire ñay sergal sire gaku omo ardi e jagaraf mboyri omo ardi e Babacar Demba Talibo ko yimɓe mana almami mana no didorno Ibra almami mo Mamadou almami Birane Abdoulaye Padi so jasa gelle biro mbañ kono noon eɗen gandi ɗen golwole jagaraf Aliou Pendo soogi saabu muccel malaɗo soogi Fatim ganne kejje jobotafere Birane Pendo ko duppal daabi heddi Soule Pendo ko duppal daabi heddi ha jeddi jagaraf Aliou Pendo soogi saabu muccel jom mana cere ñalawma kol kol cere nawi tuppu jagaraf nawi kure conde nawnaki jeenge o yuwawo sali o la manana dino laati ndorwo joy ñane makko jeegom ñane ngari limango hoti pete jeeri
eden gandi sengo ari farmbal julde hamad demba ali julde piran nyaaki beñu mawda bamba lami farmbal farmbal mamoudou ari kono ay sire ds mana mo terru sire ndjay mumu gabu sawala mu yero jam koni tangella de abdul bokar ali dundu secrétaire malade wi min de dimanguma bi rengu cere ngu ko komi garono dum on neli saw kum boli ba halde den yanke o wi mamin ngar min gidu ko totta min cere sire die yeji e sebbe be o wi be wonon kam holko kaldon e abdul bokar ko haliko kanko de ko lamdo hande mawdo cianjo kewdo dole o wi non yomi rokkumu ndima ngambu ceddo goto ene wiye kande sawa dewo duso gele malado bandel gorel kusangali chala mbamburu so wodejo dugo ceddo goto ene wiye samba kajara sawi seydi ali ngari samba geda samba o wi he sawu kumpoli on wi mo nam o wi jimmi gandina abdul bokar sire die ko lamdo no makko ni ngulo ndimangu cere dewo aranta dum so wana tawi o yabbe becci amen minen fof ndew fuddo hebde ndimangu e juude satigo o bedo non so tawi be jeewudi mo wurbe mabbe taw ronobe be ndanyama ne deni yankagal benni alma magal ari ala fof ko fuuta ummonto wolde tawi lawakaago e ceddaagu rewani caggal muɗum gorko biirteeɗo hamadi ibra tafsir hamadi ibra yekino e nder jolof won wiɓe o waɗi ɗon duɗal damel hamadi ngoone yane makko ñande julde taska warimo almami abdoulari wi joni holno mbaɗaten kono noono mo andi kanko damel hamadi ngoone o ko duwawu kanko tigi mo duwanino nene muɗum won ñawdon gal ngal o hokki ɗum hay goto wawa fonde ɗum fuutankoɓeɓe ƴetti petelaji mbi almami ɗum ko diine tooña en jahat kollen ɓe ɓe mbaɗi ko boni ay ko ñande ndeɗon wolde ko ɗon haabi gawle en mbiyata ñande wolde bungolu ko ɗon seygo gasi sire demboro galo samba siley ali natto elimane baw wuura ñarde ndimangu naati heddi sire demboro galo samba siley ali natto elimane baw wuura samba mawdu rella naatde ndimangu heddi sire hamadi kow nguuran daado penodimo yamar naatde ndimangu heddi sire bubu yettum pirom samba ferella hammed tanil bana naatde ndimangu heddi samba ali maram sawa kuwa donno halfi ngone sengan naatde ndimangu heddi gelaajo sukki biini ali hamadou tugande suule hamadi patato juude en dancani naatde ndimangu heddi farmbal biiteɗo farmbal manano didorno julde farmbal soogi jeg jegi biran ñaaki beñu mawdo bamba lami farmbal naatde ndimangu heddi ɓe mbi e almami an de hande sebbe maɓe parmi ñande muɗum almami abdoul nanga ngoɗon saygo fof kala mana génération garɗo ditti petelaji ene jaada e munen hano mbiɗen nane ni nde farba salimi kono itta yaware fuuta kono noon en jarnima tan koli bourgolen ko lamɗo jolof guillen bourgolen ko lamɗo jolof lar kodde bourgolen ko lamɗo jolof tase bourgolen jibini maran tase mandan tase ndankam tase ndankam jibini yelli ndankam jibini birom yelli jibini mbabba birom mbabba wiyete mbabba condi maran tase jibini mari marane malal dande marane coote marane cootani marane takko maran takko jibini hamme takko jibini moolo hamme jibini ali moolo samba ali moolo e demba ali moolo salamata samba koli salamata e decce salamata e jangga salamata e bokar salmata ay bokar salmata woni bokar caagam
o kanko woni mo biyata gurno waale caagan waali guuro remi reeni caagan bati laabi caagaande caaji gelooɗi latara boodi jumaani oño ndowol feewol doondaagu samba caagan ko ñalawma cakata ko jamɗe ñaami bugari caagan jee fiifoonde mamres ko jamɗe ñaami elimane mboolo jinde yiddaan ko jamɗe ñaami biro men ɗiɗo afo caagan gooto nootude mboolu yuɓi ñamaande artini saawi bataaji ƴiiƴam ooga nootude mbaaraagu alkaɓeeje ne kaaya kaŋŋe kaalis hamadi yelli yummum yelli bammum caagan ko ceenat bilbasi bokar caagan jibini seega bokar masa bokar bintu bokar e kisma bokar bintu bokar jibini subaka bintu jibini famadu subaka jibini yaro famadu jibini amadu yaro famadu wiite garmi boban aali dukko e samba ndiaye yoro dukko e gedde ndiaye ɗo horko jen kisma bokar jibini suule kisma hamadi suule aliou suule altini suule wuuri suule hamadi suule jibini amadu hamadu woni amadu poolel baban ñiiwa amadu baban bara amadou baban demba amadou baban moussa amadou baban isma amadou baban silde oumou amadou niwo jibini mayram niwo wite ñodi malandu jam yuman goggo men mojjo o daali hamadi massa bokaro jibini ali hamadi mayram ali sire ali amadou hamadi ndioro hamadi jeegi hamadi ndioro jibini bubu ndioro jeegi bubu ndioro yuman tabalde sebbe jaayde julankoobe farbo selle wiimo ceddo ñaantotoɗo daneji ñaajirowo marsa desuji ñaajowo hakkude kawɗe kawaaji bes bou bokar abdoul ɓola kaŋine matel penda aali yero paate samba hamme gurnuɗo holko ƴe ey o jamma hannde o jamma ma en ciftor ñaaɗo samba daayi hamad julde takko wurmo yero demba biran samba tenten ganne kedje jobbo taafere joom tata jamɗiɗo gelleje birom demba doogo fuuta fadi ñaaɗa e natal matam ñande muɗum ñaaɗa wadde mayram gobi ngarmi gara ha jettimi ñaaɗa yeeyi wonki hakkude brazaville lepol ville wonki bonani inde heddi fo wamin keɓa machallah koɓe fof koɓe jinnaɓe e koɓe tindiɓe walluɓen kadi kala ke e mabɓe ko en darto kala koɓe pooti waɗande ɗo bandi en ɓe ñiiɓi oɗo galle galle farba gueɗe ɗo ɗum noon Allah jarama ɓe jarama jarama yo Allah moƴƴa en duwima yo Allah wat barke e ɓesgu ngu Allah fewnanen kadi ɓe ɗo e dusde en dusdotoɓe tan jaara yesso e farba Demba mi weltima no fewi sek kadi hande alhamdulillahi ko yettere Allah sek bo ko huluno foof Allah walli no farba salli yande fuurankoɓe guiɗimu e foof kul kono noon alhamdulillahi kañum ko ayi ko yarani hay nokku ko ɗon heddo mboɗo duwo ko oɗon ko mbatten ko yo Allah hokku sagoji moon kadi ɓuuron jinnaɗo judde balle kadi ɓuuron ɗum matam Allah ne wawi wat ɗum eyyi ɗum noon Allah jarama on jarama sen jeɗan bandiraɓe so on jarama organisation fewi Allah jarama on jarama Abi Diawol Ndiaye tan sarugol e malaɗo Allah jarama Aysa Ndiaye faragamba alhamdulillah kala ho neɗɗo dañi o yetti jinnaɓe ɗiɗo mi yetti jinnaɓe ɗiɗo mi yetti noon farba Sally yallah yummo yaafo kawo mi ala noon gaable farba Sally mi tinno mi waasa wayde mi haala ko jinmi hakkudo ne farba Sally woppi endu tan nenam jaggi enni kono noon min cikki farba Sally ko minen ɗum yidde so goto e amen sellani omo ƴe wawi tirde ƴiƴam suhaɓe makko ɓe o safrir mi kadi o jinguinimin o jinguini nenam no Mama Sally yonti nadde dewgal ngal Allah yafomi o wi adduno en mbi digui se digui bokal digui miñam o wi somi fii ɗum somi huuɗi ɗum somi waɗi ɗum ko jinmi wadde ɗum foof koye taw ko ɓiyam o addi o jinguinimi mi wawno wiide Mamadou ko afa makko ma sohnama galleji tahaɗe walla nowo makka walla wannama hun foof o wi ko Mamadou naw jeewo ma gadda ɗum ɗo France ɗo wallani
woni ko wallami wallami banam debbo kala ko teñi ton wallami wallami nafa naade mum digi yimɓe nen ndewdira ene dubda yimɓe nen ndewdira ene kaɓa yimɓe nen kono kanko nena meeɗa hay ñalawma goo aɓe cuuɗi leppi gooto ɓe meeɗa hay yettodirde mboɗo yetta Allah noon mboɗo yetta Mamma Sall e miñumen mboɗo yetta Allah mboɗo yetta Mamma Sall weeri aduna fof simi addimi ɗo galle mum ɗo no addimi e galle mum ɗo o bewnimi o nanni France so gorko itti to Afrique ɗo addima France ɗo on ala ko hawa noon ɓurnima ɓiɓe bamma o addimi ɗo ko jinmi ko ɗum kala ko belami wadde ko ɗum o towni lew balɗe duuɓi sappo e jeenayyi o ƴewnimi liggeyli mairie ɗo salelam meeɗa adde mbimo Mamma Sall salelam koni wiya kanko noon mbaɗira hajuji ma kala ko jinmi on ji Allah andi caka gadukal taƴal ñalla ko mbiɗa ñallami ko yaade wona Amérique wona Canada wona fuu kala ko jinmi yaade ni ɓeeɗo noon ɓiɓɓe kamɓe tugganndeɓa afu ha fay kodde min ndemi ala kabde ma Allah deni andi mi ala kabde ma haɓe jiɗimi haɓe korsinimi haɓe kalde ami hajuji mabɓe goore mabɓe foni mo jojjimi foccigara on ɓurnoyimi haɓe jiɗmi ala fof koɓe kawni kam minen hakkunde amen ko yidde woni ɗon yidde molnani moola yidde jinnaɓe amen ɓe rufe amen minen kadi koɓe mbaɗi ɗo goo mboɗo welti hen no fewi ardere ɗo ene witte oɗo délégation ardere ɗo yiyamin wonde amen ɗo gila ɓe gaari fijidde jaɗe min ɗanoto ɗo ko 4h du matin goore mamɓe kene waɗa fof walla kene yaha fof walla kene golla fof ma nodda Mamma so Mamadou wiɗe eyyi ko eyyi so wi ala ko ala amin jetta ɓe teddini Mamma Sall ɓe teddiniji min baniɓe debbo ɓe jagguiranima de ko Mamma Sall resi ɓe jagguirimi tan ko Sall jogui jiiɗi Oumaye Ba mboɗo yetta Allah mboɗo yettat mo jarno yallah hokkuɓe sagoji mabɓe yidde mabɓe so ɗum ɓenni on mi ala gabde mum no Allah addimi ɗo nde mboɗo yaale 20 ans duuɓi nogas towmiɗo tanko giƴammi tawani ɗo towmiɗo tan ko yummiraɓam e babiraɓam kala goto e mon tone ummine yaaha wiyata ko haaɓi gowlo ara kala goto e mon ne jogui sirru woppata ko ɓim noddam wiyam haaɓi gowlo sirram on da kala kene golla ko min kala kene yaaha ko min kala kene fewde ko min ɓe mbi caɓatoɓe soynama tan hoɓto gadde kono yumma e wuuren kon baba e ladde oɗon koni oɗon koni oɗon koni min sendi oɗon jiiɗi min oɗon nafi min haaju moon e hammu moon foɗon kolle min kala kadi haaju mon gaddani on on natti jogade haaju mo jogoni ɗon fof goppi jogoɗon ko haaju amen noon aha on jiiɗi guila programme o fuɗɗi guilaɓe gari ɗo haaju moon e hammu moon foof on goppi garam ɗo buljoway noon mboɗo yetta Allah mboɗo yetta ono noon sendienaɓe yallah teddi noon tinnoon kolga e ɗuɓ commune nawi hen koko heddi koyo bakke lom yallah hokko ko dokkaro ko dokkata ko dokkaton koko jawdi kon dokkata ko ɓeɗ mo binnoɗa goore mon fof ko jinnaɗoowoni goore mon fof ko teddiɗom goore mon fof ko koyemiɗom goore mon fof ko tokkuɗom haaju mum yallah teddi noon tinnoon kolga e ɗuɗi yallah ɗaldoon mbawko ma goore mon fof kala mon dartimi walla mo gondumi cikkata mata ko oɗo wiya ɗum giƴum ene haalda haaju mum ene humtanami haaji nder e boowa yallah junno balɗe moƴƴino battanɗe yomin ɓooy yiide won ɗo yo duuso ɓooy duusotemi jaari yeeso